woni kadi gorko ne wiyane hirse joom suudu mudum on bone holko saabi dum ko kiram dum kay mato wana kiram ko kaadi ko kiram dam kiram burti yo Allah dandu men e kiram urtuda kiram wondini ko ala nafoore tene kadi ne wawi kira taw haydar ala ko wodi taw ko fenande a fawani hen gite ma ko seydaneji ngari kalan marum be ngara be bima kala nde gorko ma ari waktu son daw ma yi goddon dare damal galle taw Allah seedaki annabijo seedaki te on wara ko denu damal galle ene ƴetta air te din seydaneji be pewna halaka be pewje fenande nde ha ganduda sa hedima mbiyata ko gonga be bonna hakkille ma ha bona so yehi ha boyi an mbiyata ɗum ko gonga taw wodani ceera joom suuru ma e mere ɗum waɗi yo Allah dandu men e woni kirameji so ɓurti rufat debbo ne hira gorko ne hira ko gorko ɓuri wawde hirde yara jiya neɗɗo nodde joom suuru mum téléphone wiya an connexion ma waali huɓɓude ha weeti annene holno debbo desaɗo waldirta huɓɓude connexion mum ha weeta i connexion kay on wawi jiide ɗano téléphone o wasa ñifti ɗum famnaki debbo desaɗo en ligne ha 2h du matin a liggoraki connexion a waɗani kaldata mais ene wawi taw jomum jogui ko wifi ino Dakar wifi gratuit ala ɗo onon worɓe ɓe e rewɓe ɓe goppe kiram guste volume wona kiram noon kam c'est normal rokkam yeru neɗɗo ari tawi debbo ma ne jooɗi ari tappi ɗum walla linguima walla ɓuusima ɗum kay on kam wi ko waram min no ɗum kam wonti toñangue alay saago gorko hira gorko mo hirata moƴƴani ko tagma wiide gorko mo hirata moƴƴani gorko mo ganduɗa ko debbo ma waɗi fo mbiya ala probléme no on ko gorko bawaɗo so debbo ma ɓornimo ko boni a tikkata so debbo ma wawi ladde a tikkata on kay wona gorko astafurlah debbo desaɗo sene yiiɗi wurde dow jaam yo woppu ƴewde kodiyel téléphone gorko mum annene an gorko o saɗa yiiɗi foftade hande téléphone debbo ma dal rento ɗum kono so tawi jomum noddama mo kaldannoɗa to gonnoɗa aɗa yaha marché aɗa rewa hen yurdo holmo haldanno non sa natti hoolare jomum tan cher donc kiram fotani nawdema haadi fiye hen cabbi walla jaasiji walla warde joom suudu ma no ɗum ɓurti vraiment ɓurti debbo kañum hirata hoore mum sa wi aɗa hira debbo a tambat sa natti jogade jomum hoolare cher ɗum ceergal ngal wona solution holko tagma wiide ceergal wona solution ay so tawi ɓornono ga tan ko comtini o yo haali jomgal mi ndew seeri ko kiram gorko o tawi ko banɗan yaram ɓorno jinuji ɓorno mini zippuji aɗa wirtomo te an gorko ceernoɗo mo gonta koye rewde caggal makko aɗa yurno an kay sande ko paldaguel gon par ce que gonta tan ko yurda aɗa ƴeewa te hankadi a seeri a nimsiti natti wonde debbo ma te ala ko mbawɗa hen hankadi o hetti o e heeɓi ala ko mbawɗa hen fatmi haalde e joom suudam o min noon mi haalama gueɗel haal ko an tan keeɗimi a faami mi faama a haalani wona aɗane heeɗi kam min kay ko an tan keeɗimi an alay ittu alay wattu holko mbanmi a resirani mi gadduɗa kam e galle ma he heege no loho kam ka haala ko woni kadi gila ƴettuɗa hirande ma faade hande min ñamani min jarani momi tutte 50 saggin gosi min mi haari min tampe gosi jamma gosi suba ko gosi kikiɗe min lorli anani astafirullah ko ɗum joguimi ɗon doolam tolni nde wonno ka ɓurniɗo ka towɗo kufni an mi jabarako mani a jabotomi de a jabotomi eywo joni an holko jiɗɗa min mi ala a ala a yenata jaam saggin gosi walla ƴowa to ñamoyɗa ɗi mbaɗɗa hanki mbiɗa yom yam wottoyo galle sehil ma ya ñamoy toon walla ƴowa no mbaɗɗa ɗeɗo mette min hol neɗɗo jogori wurdude ni ko hanma muñde mette ha wolnde muñ tan ɗinno wiya min yam dañ ɓandu min jorno mam ɗam mi mayranmi ɗo windaɗo abonné ñoƴƴuɗon ɗo windaɗo abonné koko wojji ñoƴƴa sa ñoƴƴi ñoƴƴa e cloche oɗo mbo kollumonmi sa ñoƴƴi mbawa naddi